Eagle Studio. Amiati mi hoj. Ahoj na almatan. To. Ko di beno haji maado. Allah mi beno haji maada bu. Nyande do mi yahino ha mami tawai mami tawi bikkoy do tan. Mi tawi Allah mi yahi mi tawi saare maado do sankiti. On mi yidi na mi yetta mata suna maabo. Kai wala ko do meji. Ayi enen rewbe do enen on tefata ko do mejum fu. Bane to veti do useni aduwa avitta alayba. Na do fama ko. Ayi worbe do hakkilo mabbe famdi. Nyande go ado jodi a wala ko baro yona ma o biya ma o bangal. Ayi enen rewbe do non tefinta worbe do naw enen non tefinta worbe men nawlirego. Bane kan jonni di no ami chama. To suni ma bo ya fu dirda ayi do yaro Allah on hawri men wala ko mi Allah ya fu na to goddo idama do gittata ma gonga sai ya do yecca hafatti don tan dal to ko be jura Allah barki to ba hawje ayi mi yetti soko jura to fata mi wari to vodi sano bikkoyji do to vodi be oho المدى wato halmata wadda komedi ya ciro amma ta tafosa haramin fere ne di wato ne heavy debo ne best da tela dume minanai do ko ida onna ko gonga bana anani man bannin do ko wadi bo nder saare ɗo yaake mi numi ha mi warta to mi numi no mi warta mi tewta saare ma sey mi nana ɓerɗe sey mi joni ɗum ɓe lacci salte gasira ɓikkon ɗo a falataɓe tum ɓe wolwanama an kam a meeɗay faalugo haala man tum haala ngota haala may tan hande saarno ka wattako to mi wiyon waɗa ɓe fonde hawniya amma haala roɓe sam na waɗi funana banni wala ayri Halmata Halmata na Halmata dari come voglio mano tutti watta ko nden vino wallahi watta ko na hande saardo ka watta ko tan netti mo mi yiɗa do mi yiɗa watta ko Halmata to ñeddi on fonde on waɗi balla on yiya to ñeddi bo fonde on yiya jooɗu tawa jooɗu ɓaami yewtawa Halmata
irin ko haydi wargodo ne tawgo ko nan irade bani mabutu ma boddum anana hani yota sai to ko waddima waddi am kam gorko amano yiɗi o ɓesda debbo feere. to ay haɗɗoro na pellel vo'ingo pellel wonnugo on mi sawtinamo on o naata ladde na walla ko mi mbaramo Kai mi yiɗi a mbaramo. to resu danana haaro na ayiɗoɗoɗo ɗo ko nagge ko mbaala ko mbeewa ko ma dombru ko ma gertogal ɗo to ɗakkake ma hunduko ɗo nastay ɗemngal ɗo a mayan a faami sika ɗo a howa aɗon yaha ko waylititgo ta a waylita ha a hota saare ha a nukkilta haa ɓi adamajo yettayiko aɗa faama sika komi wiyattama ɗo na ɗum hunde fijirde to howa dilla السلام عليكم. وعليكم السلام. النساتي جم نيسم الحمد لله سيكو. ما دلنا دور الساتي يوم نساري ما دلنا أساني كلاتي الله يعفو آمين آمين عيشة كريمة ودون در يوتو هو ده يتم لها. السلام عليكم. Ano jodi no aduna no jon madalla jabi madalla jabama kai madalla wallahi no su ga kan na andi su ga min do habda wallahi to madalla kai ni wairi matam ga madalla Allah wairi wato wodi don hunde sudi dum amma do hay ina nyawro ba do mai kai a lara ni goɗɗo on nde o te'i patiroɓe aliya andi ɗon roɓe noon o te'i to maayi lawto o yahi torgo ha feere bo ɓe ɗo hokka mo de ɓe ƴamata ɗum noon waɗi roɓe may ɗo maaya bo min kam mi yiya to a filay to o sulki juuɗe to o naati safiji feere ɗo ina noon ko mere bo na ko rostam ko noye an ka a yi kanjum kan nana hunde feere gaskiya laran ngam ɓe ɗo biya ɗo hunde feere na ha banni ɗo ko mere bo na koros to hakkile oɗo ɗo kam ko naati kuuɗe ɗo wiya kam ngam min kam mi tawi ngam a andi duniya ɗo kala ko andi fañata nder jeeni kala suuɗi ɗum pat yande gotel tan mi wurtan ha daldal bo ko moye laara sinano hunde no kayefi mere wallahi ayi duniya min jonta ɗo na fotai a wiya a linci tan ko goɗɗo ɗo waɗa a wiya a nda ko waɗi a nda o tufi o jomi wala ko a foti a waɗa ngam min kam mi tammayni ko mere bo na koros kam to en yetta kadi nani ma an nawa miɗon no rena to mi yetta en mi waɗa fasali amin ɗo wato ɗo ha ko amma hayɗi mi kam Allah alam hunde huɗɗini maɓɓe
Ni daga han laare a jooɗi aɗon numero. Wadi Rabia to ndo illani. Wadi Rabia to nuwata. Okay. Ko ɓe jimaji maayi ɗo paya numai se Rabia to. Wadi mai ɗuuɗi kanjum on waɗi. Nomi ɓangi pat maaye, nomi ɓangi pat maaye ɗuuɗi. Walla wadi feere ka ɗo latta hayrun na. Hayru? Goɗɗo maaya wi'a mi hayru? Hakkilo ma ɗo ciki bo? Na yoddiro Allah ka nana goɗɗo foti wi'a sika banni. Mi yarata ndiyam hosu a jillida. Jori be amarena. Kayefi. Hala jimi borwata ono kubarka mo ɗum nder mai. Se a wawa hunduko ma boɗɗo ma yeso laamu a woni. Ai wore barka mo mai na deftere woni a andi na debbo ko wari a saare ɗo min kam mi famai sam. Salamu alaikum. Nani ma an mire ni. Hala ɗume ma ɗo wolwa kam? ɗum maɗaji ko ronatami dey min a yeccami mo reedini ma ɗo. A tammi wolde ja jillino a acciɗo haala man salina. Waɗu no a watta pat a nanga mo, to a nangi mo bo waɗu ko hani. A larata ɗo Kabiru ha nder duniyaru ɗo to ni an a nyayri jawdi ko ma laamu malli ko dabare yottai ko hokkama ɓingel sei to Allah hokkima. Saare ɗum saare goɗɗo on na saare baba men enen ɗo en wala saaro en heɓi en ɗo ɗuwa haɗɗo ɗume on a waddata buuɗaje tramolen ɗo. on andi Allah accatamon kam. A wadda ha duniya ɗo pa hunduko ɗo to wala ko o nasta hunduko salatu barkama naɗo jurgiri banni ɗo. Wallahi hammaji ga keyami nyamai. Nyamduje a laari kenya mi defi ɗo ha bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni. Hala tegal on ɗo laara ɗo semuyal iga on ɗo tera ɓeɗo wiya mo ni on semuyal ɗo ko laarini irada kujeji banniɗo on. Barkama Mviyo misefnayan. Minanai. Mviyo misefnayan barkama. Kayya sambu hulo Allah. Hubutani asawere ɗiɗi a nyamdi timmi. Mi tawi debbo maako reedu ɓingel maako reedu. To bannin kam ko be mojo min sendata de duniyaro. Kanjum waɗi hande mi wartiri derɗiko maako man. Sa maɓɓita gite ma boɗɗum heɓa fama o moyjo. Salamu alaikum. Banni ɓe ekkitini mana. An ba moy ha saare ma yamine? Mi moy ngam ha saare ma ha dina to a silmin to goɗɗo notay kam a natana loru. Ba a laari a ɓangi a taskitay ɗo banni balle ma to timmi ko ha toye a woni a mayo. Kayefi. A andiyam a andi ko waddiyam mi foɗima noppi waɗi amin ba nani
amma nanai amma jotta kam noppi ma je min foɗi ɗo mi ta'a noppi man mi dillida be majum. useni tata waɗe bannin mi famai nde an ka wurtai sam je sobiraɓe am no pal wurti amma je an ka wurtai sam amma a yiɗi mi jaɓa correction mi waɗa fo ngam o salana ko nandi ba bannin man no kay ɗo kam na waɗata ɗo ɗum haqqe dow amin be ma fuu en dara e moytina leddi ngam ha leddi amin yaha yeeso amma bana yiɗi warugo ɗo kam nana ha en yara leddi yeeso kadi ha en ɓedda wonnugo leddi man to bakkama amma min kan komi yeccata mo fa sanja fa kayefi